Assalamu alaikum bandirabe hiti yang kobe yebe yang kobe yau pindi tv bismillah manirub indo jaa ndeli modon non danyi ton dum subaka fuf amin danyi kadi weltare hucci te modon odo subaka alhamisa hande ko wiide wontan nabi bismillah mon on calminama inde on mone fuf manama yettore seren be amen kadi yejjita ka mone fuf nana salmine nana jure ko wiide wontan bani monde bo aissata ndjay ni wonde banu gol ko sehil mudum amadou musa hanna subaka fuf bismillah ma amadou Bani ba Estat Ndiaye jam wale mon yebi yankobe ayaw pindi TV wonbe der leedi Senegal ha e tiagal leedi en calmini be no hanirta ni mi andin ma non hanki adani yobtorobe hanki ayde parce que ka tonjo surgaaji ka tonjo manam yimbe ganda ko woni mi nodirda ko to bangi Sali Baatir wuji be njoftima no feewi de ya be njaaf ko be sehilabam so be njoftima tan modja e yaaf no be wadde mi yaaf ni mo kon non ko salminde mi kambe won be der leedi Senegal no biden ni e wonbe kadi ha ton to tiagal leedi en jarni be e hono ngowden jarni de be kala subak non tiga amudu hande journoji no ngarti ne wayno jande yi meden hande Aissata Ndiaye ngardi ko buri hen ko mantinaare ko to bangi nyaawore ciernaaje mo ganduda o ene wayno nangonoma ina tongi almubi mudum tongi do bi cienuji ko noni kadi e duttugol mo ganduda o ko Guimari Sagna yibi mudum tonto kaso mo robos wondude e kebgol lanandi wowa kessa kamaw leedi ndi ne wayno udditi hanki tonto aéroport international Bless Diagne mo jass ko noni kadi goddume goddum ina tawe e der jande di non tigi e goddume goddum dum mon gandu dum joni joni so Allah lamdo jabi wadde en batta amadu sana udditirde rewmi quotidien den don jande no wayno no bidani tigi ko non article yuti ko yuti e fannu mo kalen joni joni ko ko yuti non e ciernaaje mo ganduda o tumonomo wala jaggirnomo kay e tongudi e almubi mudum tay tongiribe ko cienuji kanko cheikh na gey non ni wayno o hebi tigi wellitare kono tan ko duubi didi di o tajana wi o lelota ko e kaso dum tagi jayinde wi joni jono ko hebi carton jaune la tribune jayinde nen don ina wayno article e goddum wala biene on don fannu ha joni ko yibiti ko e on don ciernaajo mo ganduda nangirama kay ina tongi hono almubi mudum tay tongirdum ko cienuji ko non kadi e pilnite wala bien e seppo teskonongo tonto yeso damal galle lamor ngo woni palais présidentiel dum don non ko Guimari Sagna joni jono tan nano nawama tonto robos kanko yimbe mako on don ciernaajo non tumonode e habbude sukabe mudum odo saha e wide jaynde joni jono o hebi wellitare dum sabi non bitedo seydi gassama mo amnesty sengo senegal holiti wonde dum do kay ko dentingol o wonande hutortobe on don fannu jaynde las las quotidien e odo subaka hande ari ko e tuma muya paado e do hore Guimari Sagna jaynde non wi ena wayno ko ko yuti ko kay e ha joni ardade filnitere ko non kadi e yubinde seppongo yamiraka ha tengti non e bonandeji di teska e do mako Guimari Sagna non e wide jaynde joni jono tan o mona tabal ngam dumbede tonto robo sune way non bitedo Malik Diawo o bi ay o nganda kay ko goto e mabbe hultam wonde hanki koko faddi e yeso nyaawobe ko na dum ko bitedo Babacar Diop tawi non on doni kadi holitama wonde koko natani ko wite ko hono geddere nyamde ko ina wono joni balde jonde dum sabi non e wide jaynde procureur dum foy wad non hadani kam nanatan rew rabbe ko yuti ko e gede e wad boniyankago kam e wadde ko hada Vox Populi den don jaydi ene wayno koy on don fannu heddi ko yuti ko e ha joni e seppongo yubinno kanko Guimari Sagna dum don non ko yuti ko e jillitagol kubam leedi men Senegal sabi non habe jehi tonto galle lamorgo ngo wala bien e gri palais présidentiel sabi men non habe pawa jungo dum sabi non modo nyaawo bo wiide jaynde o do sahatan nana tan jopi o ma ganda ko Guimari Sagna e wondi bi mudum kanko Samba Sall non ne wayno tan o tumi wala bien o fawi jungo mako e ben njetato e njenayo tumonobe ko yewti den don bonande gile aljuma benudo ina e ben don accitabe non bitedo hono Suleiman Njim on don hebi ko wite ko hono liberté provisoire
l'observateur jaynde guru future media kanyum artiko e lepte chatudi ne wayno teskadi do e wuro lambor go Dakar hulit non jaynde ne wonde ko debbo goto tawi non ko hulitama o lepti sukabe dido ha kay joomen o saha ngonti wumbi dum don non bamum be don sukabe hono nogay kam e fatu kam hore mudum o do saha wadama e dumbirdu sababunde ina wayno wallide on don yumirado e on don fannu kona dum ko tiadele teskade do e leedi men Senegal to bangi gonka jaynde non wi ko mo leedi di Macky Sall o do saha nana hucciti e bombe hono social quotidien le quotidien den don jaindi ina wayno article e jokondiral hakkune maître Abdoulaye Wade e président Senghor don non ko jaindi no wiri ko deftere hajuni tarikh ndi Abdoulaye Wade windi don non e widi makko ko Senghor wadi no mo tigi hono proposer ko yuti ko e poste vice président manam ciukko modo leedi e ko bindino ko dum don fof non ko yinore tan so o yihi o wawa lomtade mako ko ngon mako diw suuti ene je din don jaaji non ene tawe e hello sappo e go e jaindi witende quotidien le quotidien les echo nden don jaynde ina wayno ko hentigi arti tiagal ndew ari yettinde duwuji makko e yeso Mustapha Niasse mo ganda non ko maître Abdoulaye Wade suuti kongudi no wayno kay ko jokkondiral makko hakkune makko e président Poyeto hono Léopold Sédar Senghor dum don non e wiide makko kay mo ganda ko Senghor wadi no mo tigi proposer ko yuti ko e poste ciko hore leedi mbele kay on ne waaw lomtade mako non ne kadi o arti e golle kam e sifa Colette Senghor koddo e jomum kono ne kadi Mustapha Niasse ne wayno jabti mom so wiide wonde ko adi kala ina yetta ko ina yetta mo kanko maître Abdoulaye Wade kono ne kadi eri mom ndewo jokkata tigi ha joni golle makko matinidi dewo woni e wadande leedi men Senegal wala dewo wadanno leedi men Senegal ha wonnati e berde munen le soleil jaynde ngendirende eno wayno kanyum yilli ko tonto AIBD aéroport international mo Blaise Diagne gondo tonto jass dum don non ko ngam tigi bismade kodo keso on woni hono lanandi wowa kessa biite ko joni jono hono A330 newo dum don non ko lana kessa ganda ka inirama Sin Saloum tiagal lana ngadi ka hono Air Senegal SA noddirte ka Casamance joni jono non mawdi leedi ndi soutien ko ngudi jaji so wiide wonde dum do jia ko e tabal ngam Senegal bamtido dum don non o herima hono ha joni bibe leedi ndi kalande en mbada voyage manam ina jalta leedi ndi yo kay ciubo o laade Senegal kesse den don e saha gonado ko yuti ko e concurrence woni tan podondiral kona dum ko ene tawe jaynde ande ko yuti ko e yewtere waddande e bitedo hono Haves Ganem mo ganda ko ciuko horejo Banque Mondiale holiti wonde leedi men Senegal nana tabal matningal to bangi fagudu jaynde start choftal bal jaynde halore ko yuti ko e football dum don non ko biddo Senegal najo Sadio Mane Liverpool tiagal nde moñi Everton e derby on don hanki tonto Anfield logi joy e logi didi dum non jaynde wi ko Mane joni jono kay gilatan e wonde dum ha joni creator ko non e kadi e wonde dum finisher manam tan gilatan de woni tagaw ko yuti ko e bituji hani e marko ko jaynde yidi sifade tiagal non ande o marki ko yuti ko e logol gotol ko non kadi rokiri logi didi manam dépasse décisive wi de jaynde ko non kadi jaynde wi tan joni jono ko yejjiti hono place makko nayabo e sengo ballon d'or on ballon d'or ko hen kedor den biite do Cristiano Ronaldo jabtima Lionel Messi ne wonamda mbele kay hanke dine ene wayno nawligu makko e Lionel Messi gasi e wiide makko dum don ko hande tigi fuddi e wiide makko kanko biddo Portugal najo hono CR7 jaynde sipiro suñu lam ko don guddirten robinu men jaynde jeewdo subaka hande jaynde non ari ko ko yewiti ko e hakkunde Gris Bordeaux e Bombardier manam tan o do saha kay fuddima tigi yahnede ngam darnude on don combat tawi non dum jogori latade e wiide jaynde ko tonto Doula Mauritanie dum don non sabi Bombardier B52 soutien ko ngudi so wiide wonde so woni do e Senegal so woni do so woni kari ko tonto Gambie do way wonde kala kankam o mo hebi ko non ne kadi Gris Bordeaux jabtima kanyum hore mudum ene hebi ngam hiwndirde makko kanko Sirinja Bombardier kodo robindo men jaynde kadi Aissatou Ndiaye do tigi robindo jaynde li kadi Amadou en batta sona arde e bangal gongal wala mbien udditane bore wonde woni tan to bangal fait de fer wala mbien gede rendo
gede rendo non Hamdu hande kadi ari koy sukabe ganduda en tampine der galleji sabu ay balde dedo tan binnude wala mbiyen semeno binnudo en haale sukabe ganda tonganoma e don du ganda ko dudal be janganno dum non addi ciadele kewde dedo balde be ngummi don wala mbiyen hala ka hajoni amin keddi hen goddum kadi ari woni chocolat didon ganda wumni dum en ko tan mo ganda ko jum suudi bammu men dum non woni ko ganda yete ina hawni o do debbaaji mo ganda kon do chocolat digon biete kon inde nogay e fatu dum non kanko babo do joni amuda mon fawa jungo kanko baddo nonone mo ganda woni jum suudu bamum suka bene amona fawa jungo do joni lawol nani faye mako jungo ko addi dum non wala mbiyen ko wadi no wadi ha gite suka be ngumi woni tan ko chaabune ganduda yete wala mbiyen ko ganda ine wiye chaabune ko wayno chaabune cekkiren dum don tan ko wayno no wadi gite suka be sabo wiya ko de produits savonneuse ko wayno tan jehi hinne way wande non amadou ko wayno odi javel ko wayno fuf ene jeye hen ene hamni dal no o debbaajo wadi ha wumni kon do chokolon ganduda yete ganda haydara surtout non chokolon ndewon ganda ko bitbe jom galle ma ay sato ko hunde de gandande no pular werni tan so tawi fowru riddi sagata eno wayna yi ko e jabal mudum ko hunde gandande ina hamni ina metti sabu ko hunde wurande e der galleji eden gandi debbo so tawi restama e galle wala restama e galle tay don sukabe e hono jom galle mudum mo jibinani ina heewi jibinde hon dedo cadele o nangirta be non sukabe ko sukabe jananbe sabu jibinani be o leptabe o wadabe kala fannu lepti kala ko mujji o wasa fawde mabbe kala ko buni ko be mbade ko mbadani fof yi to fawi mabbe fof tan ko yiddi ina wayno leptude be non sukabe sabu hol ko woni sababu ko jibinani be te dum fotani wonde mbir sikki so tawi a yidi neddo a yidar ko yalti mum a yidar ko takkidum e ko tari dum sa yidi gorko a jabi a doli ada reste on don gallete bibi en jogi sukabe ale sago a wawat jogade bernde wawde topitade ben sukabe wawde wondude e ben sukabe yaanyande dum en sabu hande ko an woni yumabe taade woni yumabe ne gasa tawi ko ko yafundira e galle he wala tawi wurani e galle he donc non ina mojjuno joomum wa bamde ko wite ko hono rele joni jono hokka sukabe ina wayno hono ko wite ko gilli yumirado hokka sukabe kari pourquoi pas gilli babirado sabu babirabe burani wonde galleddi kono kari ko jaasere min biyammi oodo babirado mo ganduda ara jibini sukabe nar mun en debbo ala hen wonane galle he ara jaba wala dan darar fawen yitrema halani ha ko sukabe mane lepte chatudi ha kadi ene mbasa giti mun en woni ene gonto wumbe ko woni ganda de yodani he sedda ada ndi amadu wonrewbe ganda ko jibinani fo wiyata ko wana biddo biddo non mo jibinda e mo jibinana da fof fo ko bidbe ko sukabe ne do ne foti e jewde no jogorto e jewano nangiri e tawako Allah tan woni yeso kono so tay neddo ada jogo sukabe ganduda a jibinani adne ne wawi tawa a jibini tawa a jibinani nanga sukabe wodo no mbadirda e mum wala no gondirda e mum en jodani hande chokolel amuda do wonda e mum tawani ko gonki njotki mojjiri yimbe be njirta ton sababu a jibinani saka don de jogida sukabe ganda a jibine a jibini nani dumen kadi adu jogi dumen jogogal ganda mojjani wala yodani ayida ya balde nangunodo chokolel tokosel gel fi dum ha sumi dum nangi heli jungo mudum heli hore mum dum don fof o rutti o wi ala o wadani chokolel yani to yani ga fayito artiga hala ganda daraki haynuk hande kadi artirama chokolon tokoson kadi nangama ngumnama ne woni kadi suka chokolon ganda ku chokolon ndewon aduna mumen bonnama do joni holto keptata de edu gite gonta heptude gite mumen yummirado ko soka fu ma yaltu babirado ko soka fu ma yaltu wonde gite mudum kono bedo suka baama tobe paye do joni be mbasi no be njiri be gonta yide Allah tan andi odo debbaajo no wadi gite suka be kon do chokolon hawo addani dumen odo bone ko umni kon do ko Aissata ina wawno warde kon sabu dum yiyama no feewi ko erin donki andude Senegal ko holto paden dedo berde bondi ne woni dido miijoji bondi jillotodi en haani e der galleji ha e der ciuri ko fonno ko welde hakkunde ma e besnguma ko fonno ko welde hakkunde ma e ko tarima so wonti ko ni en joomu ya ha jogo metta fiide sukabe leptudum
ya don kadi aussi diwi don ko wumnude dum en ko buri ko hande wadde valeur yitere e neddo eden gandi wona hunde wemde sabu neddo ko yitere mum woni fof kanyum yiyat kanyum aussi nawat dum do fuddo yaade donc so tawi hande ciulon taw so ngumnama tawi ala ko je won sababu so wona ngangu ko non birten dum sabu do neddo wumnar neddo waldo leptat biddo do wona haydara wona needi kam dum do kam wona needi ma to ne wayno ko yidnode bonnude aduna kon do ciukolon te deja hay so aduno bonani kam aduno be so bonani ina wayno ayima sabu terde ganda de ko terde burde mantinade e mabbi burde wawde hutrede e mabbi ko den odo debbo hande bonni dum non kadi o wallondiri e odo babirado mo ganduda ko babirado vraiment mo wona exemple kadi mo hay goto wota nyimbu eden ero tan bandirabbe surtout rewbe ganda ina deste e galleddi ina ngarta e galleddi ina taw hen besnguji yobe jid be jidoro fof be naworo fof be nehoro fof e mbadi joggal mo jalla non tigi te kadi neddo kadi satay tan ada wuri ada woni ada wonde gitema e dolema sa wonde ne do resondire mum ha hakkunde mon gasi kadi ngate bidbe ma nawa naway wade fof sa fini ma Allah totte ko totuda besnguma yo rewbe be battu hen hakillaaji mumen sabu hande aduna wo ina jibi ada wi mi wawa jogadi sukabe wala ko way non kono sayi ko jogoto mako ina jogo sukabe ma wala jaramo jarama bandirabe ko tan arde hade mi uddude e jarnude ninam goto ne woni ton to ganda woni ato diwan mo États-Unis ina notoro inde Hadia Hulay Silesi Hadia Hulay Silesi mi salminimo mi juri mama ko rewi do fof États-Unis nabe fu ndokama Italie nabe hay Espagne nabe hay goto yejjitaka e mo diwan mo Mauritanie kanko nenam o do hodi ko don do ganda woni ko beli najo ne woni do ganda woni diwan mo Mauritanie dara nabe fof non calminama dara halaybe nabe Amadou mi yettimo Mauritanie mbede wa yettade tigi ala ko dal so serndi be tan ko mayo dum non ko salminde won be dande mayo fof on calminama on juurama ko do rubindu jaindeli mon haadata hande ko wiide on tan ha jango so Allah lamdo jabi hen noy bangal kamera o ko ndey Fatou Massali Aissata Ndiaye Amadou Moussa an huccinoy modon on jaram.